alhaali golle Daakaa ɗe to baŋnge Kuuraa kadi ko enen mbadda e maɓɓe to baŋnge gollal Kuuraa ngal. Eyi alhamdulillahi rabbil alamina ene wanno nokkuji ɗi ngalano kam potoji Kuuraa woni Daakaaji kesi baɗanoɗi e saraji Daakaa he fof ha yanti e Daakaaji egginanoɗi baŋnge funnangue nawata baŋnge hirnangue ene wayno kamɓe fof ɓe keeɓi 226 poto ɗum kam waɗama ha tirama Kabul alhamdulillahi rabbil alamina yanti hen ha Abi Samaɓuna e Madinel Elmi fof ɓe pewnori ɗum fof waɗama kadi Kuuraa inchallahu rabbi eɗen jogui hen jorto moƴƴo kadi équipe goɗɗo no ara kam montude lampaji e tirde des santé ji kedditiɗi hen ɗi. Eyyi to baŋnge damandeji Daakaa o kala Daakaa arata windo koto forage o ɗon tawata min somin bindi listeji ɗi hamin gayni min mbaɗata ko autoji 4 kala auto ene nawa liste Daakaa fof bindaɗo e liste arata ha jettuɗa ɗum dokka ɗum Kuuraa noon o yoɓetaki a nawanamo Kabul 25 nawananamo 2 fois 16 o nawantamo nawanamo lampaji nawanamo duyiji prise noon walla ronlons ko jomum sodata kadi ala jobdi yoɓetaki sana commercial dendagal noon commercial mo jeeya mo ala e Daakaa waɗi ko tabal mum on ko joɓowo on kam ko joom minen min jogaki ɗum min jogui ko Daakaaji ɗi Daakaa noon ala jobdi eyyi Kuuraa o ɓuuri hulɓinade hen tan ko yimɓe waɗoɓe kalandisse cohla Kuuraa o keppa taw bindol ma yettaki gaddoya électricien taw mo waɗani qualifié ara fooɗanma ɗum no adda janggo caɗele goto foof bindiɗo yo jooɗo mamin gar hamin jettoma min dokkuma Kuuraa woto wi tan wonde a windima hande aɗa tawi fodde temedere neɗɗo ne windi mbiya ko ma keeɓa hande ala rewete tan ko liste no windirani ko noon yarete yo yimɓeɓe noon ndento addude ɓe gandana Kuuraa mbiya ene pooɗana koye mumen ne gaddana yimɓeɓe caɗele. Wiyetemi ko Umar An jeeyami ko Madina Gounass e leegal no wiye Mousdalifa ɓurmi andirede noon ko Umar May.